Mauritanie, holko kewi le 12 et le 13 mars biden ko on mo ganduda so ripo ripama jappo ko sababu de mum on mo ganduda so nale nayama meri ko sababu de mum o mo ganduda so wongo wongama fraise sababu mun o woni gorko duwoyre wuro ndia dembay ulunde o woni el hadj baba mal tabi kadi ko funere masud dine gawlo sek dum non ko holden ko 37e anniversaire daande leniol o wi 37e anniversaire o non ko do teddungal gal adato ko do woni depart what the ibbe mauritani nabe what the leniol fulbe what the safalbe what the sonin kebe what the jolfube enen fuf en dañi manore en dañi teddungal what the ndutel teddungal o mo ganduda woni el hadj baba mal e garde gol mum e daande leniol dum non ko ñande le 12 toto wite ambassadeur entrée o non ko 10000 giya tawi ko kalis men gadano o le 13 ko hakkunde makko e fansuji makko e generation ji kewdi dum ko entrée ko 2000 giya e 1000 giya en nyaaga ne garatene kewal baba mal yeccito funnangi ye fan suji mum yeccito hirnangi ye fan suji mum yeccito rewo ye fan suji mum yettiro wargo ye fan suji mum el hadj baba mal nyale hen ko public o rutetma teddungal jamma o ma wano jamma no sadio mane marki bit kupo jetta el hadj baba mal an wino yo wulat yo sas ndiyam wawi jeygol wande on jamma webata en jeyi